Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Comment tu vas? Mi kuɗɗo gila joni wiide mo madame Sow. Aïe, alors di duk mi yewni ma? Mi ala tan. Mi la jooɗo. Nawayi? Aɗa seydi mi yewni ma? Ça va bien. Ni mbaɗɗa? Machallah, min dal seeramo dal. Machallah dal. Merci beaucoup. Mi yewni ma? Aɗa seydi dama ndiyam jara? Non. Non, hokkumatama? Non. Ɗum koye yaade no. Aɗa seydi? Mi téléphone de man ala tan mi rewat tan. Avec mi andude so tawi oɗo adi sey. Eyi ko ɗum noon haasa anndude men ko ɗum noddiro koye. Non ɗum heewi? Non. Hakkunde men mi ƴeewani heen affaire jawdi en walla goɗɗum. Hanki nde o addi tijjande addi sego sah min neɗɗo. Mais ɗum noon Ɗum segi hamema. Ɗum nananga. So tawi so adi c'est normal so yimɓe ngari kam ko tottuɗa hayso taw koye jara. Mais dal ko l'islam haali ko teŋe tan yoni ɗum. Teŋe mati Teŋe tan c'est bien par ce que kañum ko affaire l'islam. Mais pour affaire karisaki en miloŋaji mi hol sa anduno min deɓi taw ɗum heewi. Sa yiɗinaki yiɗi ɗum tan. Eyi ɗum de ko goonga. Saɗa waɗa ko mbidda. Ɗum de ko goonga. D'ailleurs sax bon mi yiɗi mi jokken mbaɗinoma noddude mais mbinoma mataw ma hawɗo ɗeɗo ɓaɗe tan. En fait bon hanki won debbo goto nodduɗo kam téléphone o wi ko debbo ma. Yasima. min da to itti numéro mi hanki o noddi kam téléphone o wi kam bon min ɓoppe vidéo ji ɗi ngaddanmami ɗi photo jam naggam o haali ha heewi bon mi anda to on to itti numéro am to ɓuri kam musdi hen fof ko wi aɗana saranmo ko eyi aɗana saranmo koɗe jooɗi bon mbaɗa andi ko haala debbo tan par ce que ɗum ɗon min mbaɗa tottuma confiance total ɗiɗon te bonnata hakkude men mais bon aussi tamit mi yiɗa kadi bonnude hakkude ma e debbo ma ko ngannduɗaa no waɗma probléme e galle ma e ɓesgu ma franchement parlé mi yiɗa ɗum non ko jinmi haalde woni bébé so tawi min mi addat hakkunde ma e probléme ma mais wadde mi wona neɗɗo moƴƴo par ce que bon neɗɗo o hoto ƴeewa bonheur ma tan ƴeew kadi bonheur woɓɓe par ce que la vie ko enen wona ni. Primo, c'est normal. On est deux. Secondo, mi dà quelle che avevo con me. Tanto bello, mi hala tan mija. Sai rimane c'est normal. Parce que on anni bono manki c'est normal ɓe yilo ko antiteɗo calel mi anda ko joyti min o
Dito belum mana sama jalan ini kan troisième c'est de jaww xale boro wawi ɗiɗen pertino espoir pour min beele mon gurdam natti ko liggey tan mbawal witande beele mon gurdam allah waddi men mboɗoɗen beele mon gurdam sababude ma donc je veux pas vraiment aɗa yaltinde ɗiɗo haaluji parce que tagi en fait min mi dépassé ko wayno e temmanane makko ko ɓuri ɗum ɗon yo Allah ittina en komin peɗi ko amin amin ya rabbi ko mbiɗa ko ɗum mi anatti yimɓen ay ɗum moom mbaɗane meeɗata wodde aduna par ce que min ko an woni ko woni kam an woni fofam anani metta wonde aduna kande pinmi fof yiddame maɗa gillame maɗa ɓeyto ko hewde mais c'est juste woni mi yiɗa tan attendema probléme ɗon des fois neɗɗo ne waɗa sacrifié bonheur mum e yidde mum pour mo yiɗi o daña jam mais en tant que a woni bonheur ɗum kay ne t'inquiète pas zana a yiɗi ko mbino mon mbino no wona bannal mbino ma ko woni ko mbino so jam tan no wona mine ma andal aljam mami balani ko ɗowno yala tan fewi ya ko heddi ko nanam jango kam mboɗa heppo ko nanam inchallah rabbi mais s'il te plaît kadi sa yeehi koto haala haydara non koto haala haydara yawan tinaɗo non famille minen min dépassé ɗum ɗon eyyi ko ɗum tan yakotomayɓe min dépassé ɗum ɗon ɗum lekki ko biyemo namuɗa ayi hirankoɓe jawi wulede ari donc ok wodde mais no mbaɗɗani dal feewi machallah sa weltima tan weltima allez jodɗo alors ɗum doucement alana ko dogata wadde mi weltima moma dogi mbaɗen noon awa mbaɗɗa nan très bien mi weltima Diouf. wala man salaamaaleykum. waaleykum salaam. Badar Sène. na ngeen def waay Kalla kay. Kalla. man waddare tinani surprise baɗɗo galle. surprise. eyyi kaw resi deuxième femme il y a marié haɓɓama habaji keddi a barke rasulillahi man nag Amadou. ñu ngi may gis nii. wallahi man que vie familiale bi. eyyi sama yoon nekkul ci loolu. sama yoon nekkul. parce que man fii sama liggéey bu fekkoon ne wàllu sécurité la. eyyi soo ma waxee ci wàllum sécurité. wallahi goor loolu mën naa cee tontu. mais vie familiale yu waa kër gi. sama yoon nekku ci bañ na ko ba boo may gis sax fii nga may gis du ma dugg sax ci biir kër gi. fii laa yem wallahi ɓerde ma kay ɓuuɓat saabu ɗum ɗo eɗen poti wadde ɗum feete oto radio ma ngal waɗi radio mawgo ngo wadde noon yusuf bammaɗen an abou djouba en han en mbaɗat ambiance han ka waɗi marié deuxième femme Diouf yaltu mbaɗen ambiance wayi waaye bu ma déggoo li ma wax xanaa yo man sama yoon nekkul ci loolu ci wàllu sécurité laa nekk. eyyi man bu dee wàllu sécurité. boo ma ko waxee d'accord. mais li jëm ci problème mu kër gi. sama yoon nekkul. an Diouf an mbaɗa kono weltaki de Diouf an addanam abou djouba ceemedel kesel ngel suwa suuf Diouf ñawal adda cuurayi he Diouf an weltaki de an watta ambiance billahi Diouf an noon keɗɗa koye jeewa
an yimɓe fof gandi an ka kedamɗo tew ɗum no soofi wawi min mbaɗat abbiya samir ha weela ƴettu asus an suura bébé hande ɗum mi weltima sa yi kadi mbimi Ousmane yo rokku amen wonto min fayi e temi yiya kadi jehen ha toon wonayma surprise haɗa ɗum wonde noon mi haalanma e lawol ngol holto min fayi aɗa anndi 7 ans simine yumma kadi min beldani no fewi ñanden aɗa haalnami ɗum mais kadi aduna ko noon yimɓe soɓe gondi sahaji ɓe beldoto sahaji kadi ne mbasa weldude mais avec le temps kadi wonno Allah waddini mbiye Zahra ha min goddoyi pour l'instant felliti noon Allah felliti ko resti men dara nanuma e ɗum kadi haydara so wona Allah hoddiri ɗum kadi ko neɗɗo majjo jiɗɗomi korsindo moƴƴi maɗi henne ko neɗɗo moƴƴo jiɗɗomo korsindono j'espère juste que vous êtes heureux ensemble en fait sa yi mboɗo haalanma ɗum mbimoni ko sehil goto dañmi aduna woni ɓinguelam afam debbo Aïcha kanko ni il est apte to war donc raison pour laquelle mbimi Allah e sago min jaaha ha toon haade mariage o wonde ɓe ɗum ɗo foof min jiyama no gandodiran par ce que aussi kadi a foti andude mi haalnani ɗum kaalido mi haalnani ɗum nenema sa yi ɗum noon noon par ce que mboɗo andi kamɓe fof ɓe welatani so taw ko banggue heure je suis vraiment heureux avec elle donc raison pour laquelle yimi jettude c'est bien tawde mbiɗa oɗon mbaɗi erreur tan min moom mi yiɗa haydara ko musma kala kada naata tan jinmi daña hen ko ndam faami tawi tan aɗa yi hen hoorema yo Allah waɗ hen barke mboɗa andi weltani hen mam ɗum moom hay goto yiɗa yummum resene lembel kono noon koye aduna woni ko Allah wi noon hay goto wani haydara te mbeɗa andi a watta ko gañata men ndax minen fof jiɗɗa deux e aduna an woni priorité c'est vrai aduna mbimi somiɗo jeewa représentant e nder aduna mbiɗa wawi wiide ko an aɗa famde ka cukalel kono a famdani e ɓerdam mbiɗa wawi wiide hande somi wasima an aduna fof boni joni noon en jahat jeeya gorgol ma jewto ko jontade haw ɓuura yontede yayam mboɗa anni jinggantaki neno ma kono sa yettima haɗama jusde woppu ha jettoɗa moƴƴi ala probléme min moom fof pondanmi inchallah en gasi te mboɗo yiiɗi kadi naggama no fewi par ce que kalmi tan koye ma ko moƴƴi non de inchallah dañata ko ɓedduma yam toon min fayni Ousmane
komin mawɗo min fijata goro e teŋe fof neno e juuɗam fof mi nawani bon hande kay on fewna fof minne mbeɗa wawi wide mi weeli kono jolofti ko ɓe mbiyata ko welani par ce que yaasi du sehla mi yiɗa ko metti mum non minen min waɗani ko metti yasin resdo debbo ko ɗum mettede yasin non bébé mi wiyani noon ni waaw aussi kono d'une part c'est normal ni par ce que yero wuurani yasin toppitaki yero hay seeɗa haydara kay wona seeɗa haydara wi haydara yo bébé somi ari galle man taw wonni ko yero nani bisimne jooɗi yasin nana nder parfois mi tawa yero nani samo jooɗi yasin nana nder aɗa ɗum ɗo kadi c'est pas normal wona fo gorko sa dañi ɗum toppito ɗum sa yiɗi tamde gorko ma toppito gorko ma gona e service aji gorko ma ko yiɗi ganda ko ani gacca kono joni rewɓe hewɓe no mbaɗa poussé worɓe mumen resa lembel ko kamɓe mbaɗi ɗum ko kamɓe de a dañat gorko tan moyeno an sum dañi ɓiɗɗo goto tan ɗiɗi gasi way kono hanno devoir ma e gorko ma gasini te ɗum fotani wonde mo yoro mum ala probléme so resi tan kono noon ɓeɓe mi yahi de ko ni mbaɗɗa min noon mi darata ɗon eyi min e an tan allah suusiɗa mo hay goto darataɗo hay goto ok bisous bisous je t'aime allo eyo cetta eyo ma gawlo gawlo ɗum wonɗa ɗo yeeyi coodo mata koye inde wonɗa ko mbaɗɗa e tampere ayide wallay komne koye kew wadde de wayi noon jam tan ni aɗa accinaade ko heewi ko hannde ko kew yero han hannde koye kew yero min goni yero holon yero ko oto ko ngannduɗaa ɗum dalle ko wadde yero dal mumani cukalel ngel wona tumi mi ko a yetto hay yetode dewgal ngal ɓenninama hannde ko heew makko min ɗo eyyi moƴƴi gawlam allah jarama a jarama a jarama a jarama wona on nani ko nanata a nanani bamma humanama bamma resi lembel kono an ko ɗon tolniɗa an ɗum ngannduɗa yimɓe ɓe foftini ɗum miiruji nani ka hay baali nani ka mbiɗa hol ɗum kaali ɗum anma ka tarduɗo de min de mi naji min noon ndekete min noon ko min jibini ko boni onon wadde on tini bammon resi goto mon fof ne wi pat haalnani non mbiɗa sikka jeeyi ɗum min mbawon haalni kam sax min de min mi annda gonmi koye hoyɗuɗume min ko min de woni noon min sa nani neɗɗo min daramide ay an noon an mi haalta haalma saabu an ka mawɗo buduro an kaaliɗo sa wonano mawɗo buduro wonano mbaɗa ni mbata kaaliɗo ɗo pawmami ɗo bamma darima wi mi yiiɗa Aïcha ko an jinmi kono an kaaliɗo hannde a hersini kam kono e sukkonomi kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu sukkonomi de ko mbaɗami sees hon fof ko mbaɗami sees holko heddi yaay ko min resi walla ko Fatima resa ko min namni ɗo rek min holɗum mbaɗmi heen eyi sa wiɗi kam noon mi nawma ko mbaɗmi yaay mbimi ya sukkonomi yaay sa dañimo kalata a noddata babam kalma a wona neɗɗo an sinɗo ka neɗɗo gonɗuɗa wona ɗum jabatma jeganaawiji waay mi fot wardema ni an bamma kono noon on jooɓi kam Allah jarama on jarama saabu min cikkanomi onon an kam an ni goɗɗo cikkanomi ko an aɗa jogui hakkille aɗa jogui expérience aɗa jogui foof so bamma noddima haaldema ko wayni gara kalna kam
kono no moƴƴi wuuri sukaru faani maɗa koɓe jiɓinɗe kay mbaɗi kam ko dañi bela an kono woni bela yanduma weeli la ilaha illallah seeɗa mi yana kardiaga mbiɗa jooɗi tan haɓe a yarana kardiag ni maya ɓe mbi kawma waɗi lembel kadi cukalel tokko sen allah yasino malam ka waɗi dow ton noir e rouge a satan way a dañi goggo kadi ƴeew oɗon nandi boɗoyol an amadou hey aɗan ko woni an amadou ko dokkaɗa ko mi ɓurti min kay han aɗa lepside dokkami koko jinmi goggo goɗɗo ari sa waɗi maafe waɗa sullu walla mbaɗa mawra waɗa dakit foftinam galle ma waɗa concurrence o yaagi wallahi kanko way suɓaade kadi nani booyo ko cukalelde doole darde nawdino boɗoyde coy caggal machallah yeeso salamu aleykum omo jogui maaleykum salam amadou aɗan ko woni aste amadou aɗa heewi aɗa heewi ko an ko kawma resi walla ko an resi hi ka woɗɗani dani hoore woɗɗani dani hande ko yange kawam komi mbaɗowo jam i wona komi dendira kawam resi kay ganda den ɗum kawma ɓiɓɓe makko ɓe gadde noon mundam jawɗe bammon resi min o koye ɓiɓɓe makko hen ndinmi ono mimi foftinam amadou aɗa lemsi ha te ɗo gonmi ɗo hooram nde ne muusa haala ka mi wawanaa ala an kay wona hoore haala ka mi wawanaa ɗum de wadde an goggo ka ceɗɗo an ka anani ka ceɗɗo mbimi ha sa sigi min ala ko wondimi he kawam resi komi beltiɗo wallay so wonan tan ande woppude place amo mi yaha toon bandiji naata ga aɗa ndimi tawa yettude kumal ngal anani kawam ko ala sagore so noon ni no mbaɗa ñirɓe aɗa nde welanima kawam koko mayno amadou aɗan ko woni jafoɗa haala ka mi wawa ɗum ɗum ko haajuma min son beltaki belton ɗum ɗon min mbaɗa hande ko ni place hande ko ni place ɗum kay wiɗo kiɗo sabu ni ɗaɗa yengal ana wonde ko ɓoy la ilaha illallah wallahi yaw wallahi so jinne wini fom naña maleyka femorte kono so allahu lamɗo jaɓi so allah ittani ko satti wona o resi kala mennoɗo nande o resi ma nan o luɓori kam saabu min mi nawlitake ɗum kam somo wawi tan waɗa ɗum e nder hoore ma